ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli cowi sinco dangɗe sasela talɓe jayena pendawo kon waktu yoni ha to doɗel e nder galle Abdullaahi Sy tawite to leydi France e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duwañeɓe wonɓe e golle mumen brigade toon to Kidira ɓe mbawi teɓade kene tolno e ujunere temedere capantati jeeɗiɗi kilo taw ko cocaïne taw koye nder camion firgoneta giwɗo gotiri e leyɗele hoddiɓe leydi Sénégal to leydi Mauritanie dadiɓe renoɓe maje kaɗeɗe leydi Brésil ɓe koliti ɓe jii lanane jolli kene tolno e ɓalli nogas wasɓe pittali mumen taw kadi kan ko haytuka ka iwi koto banggue leydi Mauritanie ma en ketto e kabruji men leydi Mauritanie musidɗo men Alhassana Oumar Mbocca to leydi Mali balɗe tati kaldigal ɓiɓɓe gendi leydi ndi ɗum fuɗino ko ñande 13 avril gasi haalaɓe gardogol Ousmane Youssouf Mayiga e nder Bamako kono kadi meruji kewɗi nottimen ma jokku noon yogay commune aji e nder Bamako ha tente région ngaji leydi ndi kala to Guinée Conakry ɓoyata Bernal Ngomo gonnoɗo hoore jagoɗo camminaɗo 19 lewru février e nder ndeɗo henno hitande manoto cetal toppitiɓe ko fati e banggue gueɗe mbuñari leydi ndi kabruji men manen ha to Niger Côte d'Ivoire ma en jaa to Togo Cameroun leydi Tchad Tanzanie Soudan Maroc ha to Jolama Jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiɗi no feewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala moma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e mo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro e moɗoma
wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kamil asrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jiwti hen ko yaaji. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto o tawete hande o tawete koto Paris lamorgo leydi France saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji bas makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Abdullahi Diallo saydi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto Rosso e Dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ene tawe ɗon Nouakchott on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno wiye on yo en tinno e lewru Allah teddundu kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde 15 seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba gartoten koye yewtere mon buuɗal yurmede e nder lewru korka Allah teddunɗo oɗo saa noon bandiraɓe kala ne ɗamini holnde qissa wonande baaba annabi Ibrahima jokkite kono so haaji jomiraɗo on ñalawma so ƴettama tan ma on tintin ndewno yimɓeɓe aɓe namdo ɗum e kala banggueji kono kadi aɓe jiiɗi nde gueɗal ngal jokkata no fewi kono so haaji jomiraɗo ma jokkan moon ha enen kala mbawen hebde hen humpito lamgo no fewi keddotoɗen koye oɗon fannu wonde tafsir qur'anil karim baɗanoɗo toon to Senje de Vos e nder lewru Allah korka teddunɗo taw kadi waɗanno oɗon tafsir qur'anil karim ko ceerno Khalid Abdullahi Sy kamɓe Senje de Vos naɓe aɓe tintina dendagal bandiraɓe orom naɓe kala ɓe ɗaccani hay leydi gotiri aɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon finoɓe ɗon de Senje de Vos wonande kay deftarla teddude nde mbaɗatno tafsir qur'anil karim taw koye sawtawol ceerno Khalid Abdullahi Sy ɗum noon maɓe timmin oɗon ñalawma ñande 20 avril ndu lewru ndu gonɗen hawrata koye aset ɗum ko caggal juulal takkusana so jomiraɗo haaji aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe kala kono aɓe bismi hen Méloge naɓe kala Strasbourg naɓe kono ne kadi Mobiliar naɓe kala ha tenti noon wonande tiwo kame Paris hato zermo kala aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe a julɓe kala ko wona ɗum ko noon aɓe tintina ɗum dendagal bandiraɓe kala kono kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon yo jokkodire ndeɗo hen tonggode 06 61 79 70 44 06 61 79 70 44 ma waw bismede hen ha mbawa yettade toon e jaam e kissala jeheten ko ton to gamaji saare hanki 14 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 24 waɗi duuɓi 23 jaltugol aduna Cheikh Alhaji Ahmadou Tidiane an mo ganduɗa ko darinoɗo no fewi woni Tidiane an mo ganduɗa ko darinoɗo darde tindelang darinoɗo ɗemngal fulfulde to radio Ngendi leydi Sénégal beele kadi wonande pulaar ne heɓa hen fodde mum kam wiyanno pullo mayata aleta firti tan ko ɗon émission mo ganduɗa baɗɗo fayida mo yuɓɓinanno
ɓiɓɓe fulɓe sanga pecce jamma on tijani an jaltunoɗo aduna taw kadi ko 14 avril hitande ujunaje ɗe goo ɗum kadi ko hanki waɗi duuɓi 23 jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e nelde duwaw dendagal pulagu kala dendagal julɓe kala dendagal gamajinaɓe kala kono kadi nelde duwaw dendagal ɓesgu maɗa an tijani an nde jomiraɗo ɓeydantuma jaame kisale ɓurala ƴumma ƴiye maɗa kadi ɓeydanma yurmede toon to aljanna illiyina kumpital men e ɗemngal pulara ngol woni goo jillu hoorejo leydi sénégal hono président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaltudemo Dakar gila wo toɗɗa 2 lewru avril haytiɗo hen jillu makko hande noon ko faati toon to wuuro Touba ngo ngam juuroyade khalifa général mo Mouride woni Serigne Muntaga Bassirou Mbacké mo ganduɗa on khalifa hande ngol woni goma ko yaltude ngam juuroyademo kono kadi maw jekkuɗin jilluji yoga e galleji khalifaɓe a diine o jillu hoorejo jaggoɗo leydi Guinée Conakry woni Amadou Wuri Ba jaɓɓama taw jaɓɓima ko nanɗo makko Ousmane Sonko to bowal laaɗi diwoje kono kadi addimo ko jillu cehilagal e jokkude enɗam kono kadi yettinde duwaw toon to galle Mohamed Boun Abdullahi John mo ganduɗa ko sehil makko wonno jaltuɗo aduna ñande joyindiɗo hen lewru toon to Paris lamorgo leydi France ñande jeenayyi walla mi yiya ñande sappo nde wira taw kadi ko toon to wuuro Touba ko on noon wari yettinde duwaw to galle mum kono kadi haɗani kanko e Ousmane Sonko ɓe jewtidi toɓe jaaƴe no fewi ko fate jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha tenti noon jokkodiral hakkude général Mamady Doumbouya kamene wonde hoorejo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye porte-parole gouvernement mo leydi Sénégal woni Amadou Moustapha Dakke Sare hanki taw koye émission mo bismono to RTS taw kadi koye émission mbiyata émission point de vue to noon wo holliti wonande yo nattu hangadini haalaɓa wonande RTS kay herorade tan wonande taw ko état walla taw ko gouvernement goto taw landaji lunda mbawata dañji hen gueɗal ko hunde fonde yurnte nde tawno radio RTS ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala a ndendi oɗon fanno oɗo saaha ko ɓuuri wawde haalede nder gendi leydi Sénégal ko tettede walla haɗede wonɗen jagorɗe jaltude e laamu hoorejo leydi Sénégal jaltuɗo woni président Macky Sall taw kadi en jagorɗe kaɗade kay ɗannorade passeport uji diplomatique ɗum noon haade ɗum ko laamu heesu jooɗingo ɗum ko caggal nde goto e jagorɗe caggal kay nde wakkiti sawru golle yinno yaltude leydi ndi kono haɗira wonande oɗon passeport yaltude leydi ndi Sénégal jonde Issa Yankoɓe ɓe leydi Sénégal ngam heɓanade ko fate banggue pèlerinage Mariala toon to Popenguene jogoɗo latade 17 nogas duɗa henna lewru mai tem hikka noon ɓe innir ɗum ko wuuro Thiès kono kadi ko jaam e kisal e nder ɓerɓe ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal kala ha leydi ndi ɓuura dumade e jaam e kisal Cap Skirring eɗen gandi ko nokku tourisme en belɗo yebde belɗo larde belɗo wangade kono kadi dumunnaji kala finoɓe toon hewɓe ɗanotto ko guitel gotel ha tenti noon finaɓe toon to Jembereng ɓe kolliti noon pittali 5 baraɗi toon hen ko viol hen ko caysiyagal woni hen ko bandiji ɓe erima fandare mabɓe ko état o nde darnantaɓe toon to commissariat taw kadi koye base naval ha ɓuura wawde tambade nden kay kisal wi noon ko gardiɗo jeunesse mo Cap Skirring Mamadou Julde Diallo ɓe kolliti ɗum woni fandare yiddeɓe kay beele jaam ene arta toon to Cap Skirring to Agnam ko professeur jangguinanoɗo to lycée Ndiofane Sorokum hanki o kam wasi fittande mum taw koye accident ɗo wonno e moto kay mo faati toon to Ndiofane Sorokum ngam heɓanade duttirgol jahande o wonande ɓen janggoɓe duuɗe jangguirɗe ɗe gendidi leydi Sénégal ɗon noon ɓe mbaɗi accident kanko noon o wasi en fittadema kanko on professeur jangguinannoɗo to lycée Ndiofane Sorokum mine tawi nder commune mo Agnama kanko noon ɓanduma ko hanki jolna ngam artirede to Dakaru hande o wirete to Dakaru lamorgo leydi Sénégal goɗɗo dongnanoɗo moto noon on gañima hen kono ne heddodi e wonki muɗɗuma brigade
commercial mo duwagne to kidira région de Tambacounda ɓe teɓima hanki o sanga julal gueƴe ko ene tolno e ujunere e temedere capantate jeeɗiɗi kilo piccal jeegom taw ko cocaïne mo ganduɗa jarmum ma wonoy capanɗe jeenayi e goho milliard koppreje franc CFA taw koye werla mo camion firgoneta giwɗo e gotiri leyɗele hoddiɓe leydi Sénégal taw immatriculation oɗon oto ko capanɗe jeenayi mbiyen temedde jeenayi capanɗe nayyi e jeetati woni 948 woni immatricula oɗon ko ɓoyani ko noon ɓe nanguino toon to Kumpentum kene wona capanɗe jeenayi ɗiɗi kilo taw kadi ko cocaïne ɗum noon firti ko darde mabɓe gam haɓadeɗo hen gueɗe ko darde yo nande no feewi horizon sans frontiére gardegol Boubacara Seye ɓe jertini ɓe kolliti Sénégal naɓe hewɓe finoɓe toon to leydi Turki hande o ne gone caɗele mawɗe no feewi hewɓe hen ene tawi kaso kono kadi so tawi ko ɗaɓɓude carte séjour ha mbawa wurde toon alay saago jaltina temedde jeeɗiɗi dollar hay ɗum kadi sa yaltini hen temedere kala capanɗe jeenayo koko calante taw kadi halis mani perdiɓe heurima noon autorité ji leydi Sénégal nde battantaɓe hen hakkillaji mawɗi no feewi jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass bismoɗen musidɗo men Amadou Sambalo ma artan min e cimtola Daka mo Madina Gounass taw kadi ganduɗa ko Daka tijjaɗo e mayiɗe nduɗo hen lewru avril koko jogori dakade toon to Daka mo Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdullaahi Saar kabaruji men ɗo e nder wuttudungo Madina Gounass eɗen gandi alhaali Daka mo Madina Gounass Daka fuɗɗi ko tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi nokku wiye Ayni Madi e pour fuɗe on Daka noon dental ngal waɗana ko gese ha e kadi e Sinthiou e Gure e ceerno mo Seydou Sinthianno e on saaha noon so waktu o yonti ceerno ara tawɓe toon ɓe ndenda ɓe julda ɓe ɓurdi nokku goto e nder ladde he ɗum rewi ha ɗum weeliɓe e on saaha noon watti wadde kala hitande ara e saahaji noon ceerno ko ɗanno waddata toon Daka o haylan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ceerno Seydou fofti rutti e joomum kanko ceerno Seydou o ardima Daka o fodde duuɓi capanɗe tati e jeetati gila nden oɗo saaha ko ceerno men Khalifa Thiel Jaam Tidiane Ba ko kañum jokki Daka o. Sar Abdoulaye Saar Daka o omo yaaha waɗa hikka mo wuuri kadi wasa wadde saabo ɗum to ceerno ko ɗanni ɗande l'islam e nder Fouta ha e nder guure takkiɓe kala nden kadi Sar Abdoulaye Saar tawi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati 1963 Daka waɗi toon to urfani e on saaha noon mawɓe dental ngal hewɓe tawtorama ko wayno ceerno Aliou Salihou Ɓokki Diaw jinnaɗum ceerno Modou Ɓokki Diaw on tawtira on saaha on Daka tawi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati e on saaha noon waktu ko sanno juula ha gasi kamɓe dental ngal ɓe ndendi ɓe kaali wi ono ko bandiraɓe ndem moƴƴere Allah heɓetende Daka waɗi e ñagade ceerno hitan ko watta wadde taw sownata ɓe kalfi konngol ngol ceerno Aliou Salihou Ɓokki Diaw ceerno yalti ɓe jottotono ɓe gayni on ɓeydi ceerno o haalan ceerno koɓe kawri ko ceerno wi wona on fof kaldi on kawri ɗum ɓe mbi eyyi ceerno ceerno minne komi goto e moon tan kala ko juuɗo ndendi kawre moƴƴere minen mbawa walmi tan ko yantude hen gila on saaha noon Daka en waɗa faɓɓani hay so rabde saaha oɗo saaha mo kalten hinan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati Daka o hankkadi o ñiiɓiɗo gotel woni ɗo waɗata hikka ɗo waɗata gila nden 1963 ha joni koɗo goto o ñiiɓi hakkude kaaƴe tati machallah way kono no minen no sifori ni e on saaha Daka lombiɗo ko noon sifori ma neɗɗo arana tan yiyano hoɗum. Sar Abdoulaye Saar Daka o guila nden omo waɗa e gardagol ceerno Khalifa Tidiane Ba e waldi miñira makko ceerno yalmo yaafom e ceerno Ibou dental ngal kala e kuuɓal. Sar Abdoulaye Saar Daka o omo jokki eɗen gandi Daka so fuɗɗima e waktuji gilɗireje Daka fuɗɗi ha gasi ko capanɗe nayyi e tati waktu sappo e jeetato wasifa ɗum watta e Daka e atul jumati goto ɗum ko watta e Daka ha Daka guila fuɗɗi ha saki oɗo saaha mo kalten Sar Abdoulaye Saar denengal juɓɓe kala denengal bandiraɓe kala ene ndiira ene gara e jaɓɓade nde ɗo moƴƴere Allah tawetene Daka so fuɗɗima ceerno wiyata kala nde waktu no yonti hay goto hoto jabda ɗeede habdirade harminirdu guila fuɗɗi ha Daka o sago. Sar Abdoulaye Saar samni mi juurima taarih o ene juuti ene heewi en mbaɗa fof adde jumde nden juutal ha ɓurta ko musidɗo moon Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV
weltare ɓiɓɓe fulɓe andu utiɗama. Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi e ndeɗo en simtande yuɓɓunde ko fate banggue Daka mo Madina Gounass jayde moon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ma ɗoftodir moon e Daka mo Madina Gounass kono kadi on Daka Madina Gounass mo ganduɗa ene sakta golle mum juɓuɗe no fewi Daka FM Daka TV Amadou Samba Lo a uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jayde Al Akhbar ɓe kolliti to wuro Nouadhibou gendarmerie nationale nangi walla ni haɗi ɓennugol walla ni nangi navire goto mawɗo no fewi e nder maaje kaɗeɗe Nouadhibou on navire noon ne tuuma ene nder muɗum ko fati banggue cocaïne kewɗo no fewi kono ɗo saaha gonaɗo ɓe goni koye enquête mawɗo no fewi ko fati e oɗon navire to Brésil wonande ɓen dadiɓe renoɓe maaje kaɗɗe mum ɓe kollitiɓe jii laana bateau ene jolni ken tolno e ɓalli nogas ne haydayi ben peƴƴe taw koye nokku joñiɗo nokku jeebaɗo joñiɗo mo mbiyata para on nokku noon tawite koye maaje ɗe Brésil kono kadi ɓe kolliti kan laana iwi koto banggue leydi Mauritanie so en keɓoyi ɓuri hen labde ma en gartoy hen hewɓe kikiɗe hanki o taw ko daraniɓe fodde haqqe innamade ceppi ne jogui pankaruji mumen yeeso kaso mo noksoɗa kamɓe noon ɓe ceppani ko Mouhamed Wolkada ngam wideɓe kay on yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade Alhassane Oumar Mbodja keddoɗen ko toon to Nouadhibou hoorejo leydi ndi woni Mouhamed Cheikh Al Qaswani ma yuɓɓin batum jagorɗo e nder ndeɗo henna yontere ngam huccande yogay golle kewɗe ɗe fadi ɗum e laamu ngu toon to Nouadhibou Alassane Oumar Mbodja mi salminima. En calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengduɗo e nder leydi mo tawi ñalawma hande o ko batu wongu wadde e kala yontere so tawi alarba yonti ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie ene wayno dey oɗo ndeɗo yontere ɗum waɗoyta ko toon to Nouadhibou e ɗowngu kay gardiɗo hono leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani hande goomu toppitiri ko fati hono woto yiɗo e nder hono Mauritanie noddite hono seni ɓe gudditi e ñalawma hande o taw kadi ko 15 taw ko lewru setto ujunaji ɗe nogas e nayyi e dendagal hono wertango leydi kono Mauritanie kala e wiide kay ɓe même to taw kadi ko doggi kadi ɓen wotoɓe nde tawno wonde koye hebloji e sumgoji kay fande ada e mois de juin ujunaji ɗe nogas e nayyi ɗum waɗi noon ɓe mbi fuɗɗoto ko 15 lewru ha nogas e jeenayyi lewru dartodu ngam memtade kay doggi kay ɓen ando wotoɓe so tawi noon ko woɓɓe caggal leydi ɓe ko nogas e 5 nduɗo lewru ndu goɗɗen ha nogas e jeenayyi lewru fandu woni mois de mai ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko fati noon e landa taw kadi ko laamu ngal noddi tan kono INSAF ene wayno kikiɗe taw kadi ko hanki o ɓe mbawi kono noddudirde e koye mabɓe toon to joɗorde mabɓe to woni siège mabɓe kono central taw ko landaka ɗum noon e wawde fottude toon kamɓe foof e coordinateur uji mabɓe ɗi kala ngam wiide wonde kay alay saago ɓe keblo ɓe daro darde lang e konngol noon oɗo Mouhamed Malay min e yii ko on tigui woni ono mawɗo mabɓe o wi wonde alay saago goto foof daro darde mum nde tawno wonde ɓe nooti koye e seni ko wi wonde men to doggi ko ɗum no alay saago kamɓene ɓe ƴeewa wadde kadenne haaldude e yidirde e ƴewdidde kono peeje ɗe ganduɗa hoorema fotti kay wonde mate kay so sonngoji ɗi gaari taw kadi mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani tawa dawal garanal taw kadi wawi yaltude hen taw kadi ko polgu ɗum noon waɗi noon ko darde mabɓe o wi yo won mantinde e dendagal koɓe darɗo ko yoɓe ɓeydu e oɗo saaha moɓe goni ɗo Sar Abdoulaye Sarr ene wayno dey ɗo e nder lamorgo leydi ndi Mauritanie hani e nder leydi ndi kala ko ɗeɗo balɗe tati ko nguleyki bonki wona ɗum noon e wonde kay hay hendu ni ene wondi hen ɗum noon ko ɗum tigui wonɗo e nder leydi hono Mauritanie caggal kay e nder lewru yurmede nde gonɗo ɗe e gueɗe kewɗe
taw ko diwanuji kewɗi noon koye nguleyki gonno e oɗo saaha noon kadi koye nguleyki wonduko e hendu enen mbiya noon ɓen taw kono ko aynaɓe rewɓe e jawdi yo mbaɗa feere toppirode bidoŋaji mumen cooma ɗumen mbaka leppin ɗumen ha leppa gam joɓoro taw kadi nde tawno wonde neɗɗo kam andi tan ko yeehi koɗo noon alay saago o yooɓo ndiyam nde tawno wonde ko ndiyam woni fofof ɗum noon kabaruji men ɗo e leydi hono Mauritanie e ñalawma hannde o ko ɗo kadɗen hen e dande musidɗo mo noon Alassane Oumar Mbocc gorko mo sando gam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbocc dane manen laaɓi joni de mbaɗa andi korka gasi wat feere duusa lewru korka to kanko sa ken tolno e guure tati woni ko cumi toon cumoli musɗi no feewi ko wayno wuuro wiyetengo wulado hamma kame wuuro wiyetengo Al Siyala ene wonde lammi ene wonde lahmi ne wonde lahmi kiya ɗeɗo en guure ko cumuji mbaɗi toon ha ganduɗa kay woni galleji ma wonti ndondi gawri maaro kala koɓe joguino gasi ha laaɓi kono ɗo sa balle ne ɗaminama ja toon police mo ɓoggue holliti fawi jungo mum e on suka gorko jowinoɗo fittandu suka gorko mo duuɓi 19 ɗum ko ñande aljuma jawtuɗɗo henno o ɗum noon ne tawi nder état mo barakna on oɓe payi mum jungo sa gonaɗo jafɗon no feewi so tawi en giwi to leydi ndi Mauritanie Alassane Oumar Mbodj paɗen ko toon to leydi Mali armée leydi Mali koninkoɓe famaɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe taw kadi ganduɗa koye gardiɗo fedde joguitiɓe armée ji biyeteɗo Boura Lobby noon jeeya koye wuuro wiyetego tanla wuuro wiyetego tanla kanko tanla kono kadi o haare mawde ɓe mbadde makko koye ladde ñaabi noon ne tawi nder diwan mo Douenza ko toon kay ngal pelɓodiral haɓe mbawi kay yaltinde hen hewɓe kay wonande haare wonande dingiral wolde no feewi kono kadi oɗon ɓe mbawi fawde makko jungo galle presse mo bamako udditino demuɗe mum hayaji ɗum fuɗɗino ko ñande 13 avril 15 hande gasata ha laaɓa e gardugol Ousmane Youssouf Mayiga game gomum kala tawtorama noon mairuji kewɗi kay tawi tawi commune aji ɗi Bamako kame khalifaɓe diine hewɓe tawtorama ngal kaldigal ngal balɗe tati beele ɓiɓɓe leydi ndi kala gona e jaam e kisala beele leydi ndi wona e beldal kono teskama landaji lundo kay ɓen ko ɗurniɓe ɗum tawtoraka gam hollideɓe laamu ngu koko yowi kala ko fati banggue moɓodire mabɓe e haalullaji mabɓe activité ji mabɓe kala kamɓe ɓe eri ko union africaine nde haalata hen beele kadi ko fati banggue happu mabɓe gasɗo ha laaɓi guilno gasi jeegom lewru mande ndu hen nde sumgoji juɓɓinte e nder leydi ndi kala kono kadi ngal ɗon kaldigal mangal jokku e nder région ngaji leydi ndi kala ko mini bis goto kay giwnoɗo toon to an segone fayi to gawo ko kañum bistono ñande 13 nduɗo hen lewru heccanki sanga 7 heures subaka taw ko worɓe joguitiɓe armeji ko kañumen jiltuno oɗon bisa beddiɗo hoore mum to pomo fada Bamako wa andama caggal nde sapeur pompier yaltinimo o heɓaka andunede ɓorniɗo saabu nder danejo ari gaari moto muɗum ngabbe pont weddi hoore mum e ɗum ɗo hen ndiyam ko toon noon wo yooli sanga 21 heures caggal mum noon nde pompier nodda ari kay waali ko yiilademo ɓe jiitimo Mouhtar Touré woni inde makko mo duuɓi 40 accuɗo sukaɓe tatoye cuddiɗo kono andaka noon holko jeeyi sababu o warti ɓandu makko tottirama koreji makko nde mbawata wirdemo concours ƴettugol ɓiɓɓe gendi leydi ndi ko fate golle dendaɗe leydi ndi woni golle public leydi ndi jagorɗo golle hoɗɗiɗi fuɗɗima nden windande guilñande 13 lewru avril heccanki o ma duuma ha 5 lewru mai e nder centre aji jeegom taweteɗi e nder Bamako kala sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry Bernard Ngomo guittaɗo e golle muɗum gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Guinée guittaɗo guilñande 19 lewru février 2024 kanko e jagorɗe tati e nder jagorɗe makko ɓoyatama ɓe noto taw kadi ɓe nototo ko cetal tamɓingal
ko fati bange kaɓotongal gueɗe mbuñaari leydi ndi ko fati tumeɗe aɓe dirtini ngalu leydi ndi to Niger ñame hewɓe jippima ñande asen nde e boline ceppa kamɓe noon ɓe kolliti armée leydi Amérique taweteɗo leydi mabɓe nde yaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kono kadi ɓe kolliri weltarme mawde no feewi ko fate banggue kaɓirɗe kewɗe Idrissa neldi faade Niger gam heblude koninkoɓe leydi mabɓe to Côte d'Ivoire lora bagbo hollitine heɓani sumgoji 2025 ɗum koye jonde mabɓe laatinode hecci hanki o toon to Cocody ɗum noon koye parti Afrique naɓe CPI o holliti noon ñande sappo lewru me fandu ko nden tigui wo joƴƴinte officiellement ngam wonde kay bir candidat gembaniɗo 2025 ngam yiddemo laamade leydi ndi ɗum laatoto koto hôtel Sofitel mo Ivoire ɗum waɗata ko ñande sappo lewru me beele inde makko ma je e liste électoral to banggue cetal tammingal sumgoji ɗi walla ala ko wonde kala kamɓe ɓe cuɓima tan sappo lewru fandu ko kanko woni moɓe gembi ha wawa heɗondeɓe gonkay mini ayanda keɗatomi ko jande heblo sukaɓe Afrika sen giwi to enen fannu paɗen koye fannu goɗɗo ɓeydogola coggu coura toon to leydi Côte d'Ivoire hewɓe société civile erima ñande nogas e joyyi miɗo hen lewru kamɓe kala nde ɓe jippoto e booli gam hollide ɓe mette maɓe tottogo campagne sumgoji ko fati banggue sarɗiyankoji kame régional campagne mum fuɗɗima guila ñande sappo e tati nduɗo hen lewru ɗum noon ko nogas e jeenayyi avril ko nden sumgoji ɗi laatoto gam wonande yiilade temedere sappo e tati jooɗorde sarɗiyankoɓe temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi taw ko conseil régional ji leydi ndi ɗon ɗo ganduɗa hande o politique leydi ndi ene herƴina feewi kamɓe landaji lundoɓe kolliti ɓe ɗurnotako ɗiɗo hen sumgoji nde tawno 2018 ɓe ɗurinoma jeeyi sababu laamu ngu ɓafti kala ha laaɓi to leydi Cameroun gouvernement mo leydi Cameroun holliti ƴetti peeje hadde kene tolno e capanɗe jeegom produit leydi mum yaltude kono produit ɓurɗo mantinaɗen ko leɗɗe taƴeteɗe kala saha ne jalta leydi ndi kala mum de ma wattu gollaɗon beele ɓiɓɓe leydi mbatta gollade hen to Tanzanie ko tuɓoli kewɗi jippiɗi toon guila goo lewru avril ha yetti hanki o ko ene tolno capanɗe joyi e jeetato fittando woni ko heddi e ɗiɗon toɓoli to Soudan sappo e joyi avril 2023 ha yettanima sappo e joyi avril 2024 hitande tengu rengu ko fiyande bonde waɗi hakkude général Abdel Fattah al Burhana hakkude mum e général Mohamed Hamdana Doggoran ɗum taw kadi ganduɗa ko ɗiɗo généraux ji ɗiɗi felɓodirɓe ha ganduɗa kene tolno e million ngaji kewɗi dogui jalti leydi ndi ken tolno e pittali kewɗi kay woni ko dutti hen hewɓe gañi hen koɗorɗe kewɗe Khartoum woni ko nder guita ha e ndera leydi ndi kala hewɓe hen hande jangtima kolliti guuri kay ko kamdam e mettam no fewi ha tenti noon ɗiɗo hen kareli musɗi baɗɗi toon to leydi Soudan to leydi Maroc taw ko maré royal leydi ndi ɓe kollitiɓe nanggui ken tolno e temedere e sappo e jeetati migrant yinnoɓe ɗannade nadde maaje kaɗɗe to nokku mo mbiyata Trafaya ene hen noon koye batoje ɗiɗi jeenayo ko rewɓe tato minore en ɓeɗo hen mbawi jaggede hen oɗo saaɓe tawe e cuuɗi gam moftede haaju men mbawa tigui andede ɗo giwi mbawa nawtede toon to joolam jaɓeri conflit hakkude Iran e Israël ira waɗi ko wino so wiide kay ma yefto fiyande yontere yawtunde wonande nde Israël wanno e nder ambassadeur mum toon to Damas noon ko lamorgo leydi Syrie ɗum ko caggal nde pukki toon bombo goto haɓe jooɓi toon pittali sappo e goho ɗum jeeyi sababu noon jamma hecci hanki o Iran weddima misilaji doron kewɗi no fewi ɗi tacci leydi Suria kono kadi ɗi tacci leydi Liban ɗi ndewoyi ha toon to Jordanie ɗi mbawi fukkoyade e nder leydi Israël oɗo saaha noon ira holliri sembe mum kono kadi ɓe erima occidentaux ji ɗi ɗaccata ñingde Iran
oliya kay keedani Iran koko yofti ko waɗa ko ɗon ɗo occidentoji kala keedani leydi Israila kolliti ne kette Israila ɗi misilaji ɗi weddi ɗuma leydi Iran kewɗi hen noon naggama taw teeɓi ɗuma wonande kay ko kaɓirɗe antimissile leydi Israila kono kadi Amérique naɓe britannique hewɓe hen kadi keɓɓima hen kono kadi Jordan ni e hoore mum heɓɓima hen hewɓe noon finaɓe to Jordani kolliti metti mumen fewi fade gouvernement leydi mum holko jeeyi sababu ɗin misilaji beyɗe weeye Jordani armée leydi Jordani ene bonnaɗi ɗaccetani ɗi jenoya toon to Israila firti noon Jordani mataw heedani ko Israila hewɓe finoɓe leydi ndi kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon finoɓe to Jérusalem kollitine kooli armée leydi Israila ɗum ko caggal nde ɓe nderguiti yogay doron hayso tawi woni won jenɗe nder leydi ndi oɗo saaha Israila holliti capacité sembe armée mum ene wawi wadde ko ɓuuri ɗum kono oɗo saaha maɓe dartin ɓe laara Israila so tawi kadi waɗi ko wanno ko ɓe mbaɗa kamɓene ko ɓuuri ko waɗa ko wona ɗum ko noon Joe Biden hoorejo leydi Amérique holliti ne heedani Israila kono kadi holliti erima Israel nde wasata yoftade wonande ko Iran waɗi ko gam rentade conflit wonande haare yanje e nder ɗiɗo hen nokkuji kala France holliti ma dogen koyɗe jama hawɗo conflit wasa yajji no fewi G7 hanki bati to Italie gardugol Italie gam yurnitade wonde ɗo hen bomboje gulle jew beddaɗe ɗe fati to Israila ɓe jonnani ɗum kono kadi ɓe erima jaam wonande joɗorde windere nde loni ɓe kolliti noon banggue ɗiɗi kala to banggue Israila e to banggue Iran kala nde jaam arata ɓe ndeje ɓe ɗacciɗeɗe gueɗe gam hulede woto ndeɗo haare ɓeydade kadi jirguitade walla yajje yoga e nokkuji kala duttoɗen koto Gaza hande o fuɗɗi ɓe yejjitede seeɗa sababude kay piyanɗe gulɗe jewɗe waɗi ɗum Iran fade toon to Israila ngol woni go kay wonde ɗo hen piyanɗe taccude keeri kewɗi no fewi ha fukkoyo e leydi gondi Iran holliti doole mum kono kadi jagoɗo Hamasa mo sante o holliti guila tan ken tolno je lebbi jeegom ɓe mbasi ken tolno capanɗe jeegom ujunere e ujunnaje tati temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi fittandu e nder ɗi lebbi jeegom ken wona capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere pawɗo temedde nayyi capanɗe jeegom e joyyi woni ko gaañi hen nder ɗe balɗe ɗi tan ɓe mbasi ken tolno capanɗe jeegom e jeetati taw ko piyanɗe Israel ɗe waɗi ɗum toon to Gaza e ndera lendi to États-Unis de Amérique Donald Trump hande darima yeeso suudu ñawore ton to New York ɗum noon koko fate Stormy Daniela suko debbo mo ganduɗa taw kadi ko star to banggue filmuji porno caggal kay nde fukke mum haalis kewɗo no fewi ko nden ñawore woni ruttanade ñalawma hande o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande oɗo yeeso aldirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en